weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to mbemba ciwela urɓe ngetema lugsayba gorgola ɗala haya dabay albiona basi berana taba koro kon waktu yoni hato butiwiti kame beele ene jiya e gardinde kabruji men to leydi Sénégal hoore joleydi Guinée Bissau waɗi jillumum ñalawma hanki o taw kadi koye waktuji daɗɗi toon to leydi Sénégal toon to leydi Mauritanie catala bitengal UFL waɗi ballala paayo dingal iwde Algérie taw kadi koye faaɓe doga molten wonɓe toon to ka biteɗo mbera toon to leydi Mauritanie jillo hoorejo toon to leydi Mali jillo hoorejo leydi Mali Ibrahima Boubacara Keita waɗi jillumum ñalawma hanki e hande kala e nokku biteɗo Sego hurmiti toon lawol filto molto toon to Guinée Conakry suudu ñawore ndu CEDEAO toon to Bamako ñaawi suudu ñawore ndu leydi Guinée aɓe jooɓa kene fota wonde 45 million taw kadi koye koppareje franc CFA toon to Burkina Faso nokku biteɗo Djibo cuuɗi ñawirɗi goni toon ɗi guddama caggal noon nde jagorgal kalfinangal ko fate ñawoje waɗi toon jillo muɗum kabruji mena jolan jaɓeri ko Ali Abouba watto goɗɗe joni joni jañoɗena. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون jam ñalle mon musidɓe tedduɓe jaslare nogas e joyi setto hitande ujunnaji ɗiɗi e sappoya jeetati ɓatake immorade ngullugu kame duttugol duwaw taw kadi iwi koye musidɗo meɗen biteɗo Amadou Moussa Ba tawete ko toon to leydi Maroc kanko yettini oɗo hen ɓatake wonande jaltugol aduna ɓiyiɓe hen banggue baɗiɓe hen banggue miñiɓe hen banggue biyeteneɗo Aissata Abouba yalti aduna noon ko toon to Dakar kono wira ko toon to cuuɗi mabɓe ɗo wiyete Guejdar noon ne tawe Sara Podor omo rutta duwaw dendagal Guejdarnaɓe kala nde gueno windanta ɗumen baraji kono ne kadi e nokkuji biteɗi sowenaɓe kono ne kadi sowenaɓe e degola naɓe kala ko wona ɗum ko noon Guejdarnaɓe kala to banggue jeeri e to banggue waalo kala aɓe duttuɗumen duwaw wonande kay dendagal bandiraɓe dañoɓe arde eɓe dañano arde kala ɓe duttiɗumen duwaw wonande kay sankare ɓinguel mabɓe jaltugel aduna aɓe nelda duwaw wonande kadi joom galle oɗo hen suka debbo jaltuɗo aduna e taw kadi ko biteɗo Abou Moussa Ba aɓe duttuɗum duwaw kadi aɓe nelda ɗum duwawa e taw kadi yettini ɓattake o ko musidɗo biteɗo Amadou Moussa Ba taweteɗo toon to leydi Maroc. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. kabruji mena ɗemgal pular no mbiruɗen e gardede kabruji mena hoorejo leydi Sénégal jaɓɓima ñalawma hanki o hoorejo leydi Guinée Bissau biteɗo José Mario Val kam tigui waɗi hanki jillu muɗum toon to lamorgo leydi Sénégal taw kadi ko jillu taw ko waktuji daɓɓi dimo toon noon e nder hollirde jayndeli wonande kay ko jillu cehilagal kame jokkodiral e kame yurnitade hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe wo jaɓɓama toon noon jaɓugal paayo dingal no fewi ɓe dañi kay wostodirde yoga e kongi kame miijoji e hakkude leydi Sénégal kame leydi Guinée Bissau ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale hoorejo leydi Sénégal Macky Sall ñalawma heccanke o toon to Grand Théâtre woro kiri toon kene fota wonde ujunere taw kadi ko gueɗe jaadoje e ndema ene tawe hen pompe ne tawe hen motoraji ne tawe hen kadi machine aji taw kadi ko demoji e foof noon iwi ko toon to leydi Inde taw kadi jarmuɗum kala so qima
mama e koppreje France CFA ne wona capanɗe tateɗiɗi milliard taw kadi koye koppreje France CFA kanko hoorejo leydi Sénégal noon wo holliri oɗo saaha yidde makko kay ko leydi Sénégal yo won leydi ɓurdi wawde remde ko fate banggue maaro e nder Afrique mo banggue hirnangue kala ha joni tonto leydi Sénégal keddorɗen ma en jaaha toon to Tambacounda kalene gardiɗo catal biyetegal SA Hasalema jillu makko toon to Tamba taw kadi ko biyeteɗo Mamadou Kassé wo holliri oɗo saaha mo gonɗen ɗo hen e lewru juin taw kadi koye nder hen hitande maɓe ma toon to Tamba kene foto wonde ujunere taw kadi walla men foto wonde temedere galle taw kadi koko wiite logement ji ɗin galleji noon gam wallide kay wonande ɓen famɗuɓe sembeji ko fate banggue kotki taw kadi jomumen so goni hen ene mbawa yebde ko wiite kasdi taw kadi jabdi mumen ceerata o holliri noon oɗo saaha catala haslem yaltini kene foto wonde milliard uji ɗiɗi kame milliard uji ɗiɗi kame temedere million on saaha milliard uji ɗiɗi kame capanɗe milliard uji ɗiɗi kame temedde joyya million oɗo saaha noon gam heblanade e huccande mate taw kadi ko toon to Tambacounda ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Touba kalene ñawore oɗo hen biyeteɗo Bara Silla taw kadi ko jagganoɗo e hitande mayde ɗo hennande e jagganoɗo e falde Touba nokko biyeteɗo Beele taw kadi mo jiguino camion ngaji ɗiɗi cuuɗaɗi toon e giwɗi to Guinée taw kadi ko Guinée Conakry aɗi mbaɗi ko wiite poɗɗe taw kadi ko poɗɗe ɗe moƴƴani kanko noon ñawowo Diourbel holliri ñawore makko jogori yande kay ko 15 lewru me taw kadi ko lewru fandu so gueno haji taw kadi so tawi qimama e wonande ɗin camion ngaji ɗiɗi kala so tawi kay ko woni hen ko kala yeyama coggu muɗum ma yahoya ha kene fota wonde milliard e feccere taw kadi ganduɗa ɗen poɗɗe kala koko wiyete contrefaçon taw kadi ala hen kala ko moƴƴi ala hen kadi ko sellinta ɓi adama ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en kaali toon to Diourbel wonande kay ɓeɗo hen jangguinoɓe e yiɗɓe wadde toon seppoji mumen oɗo hen subaka hande e caggal noon ñalawma hanki on de laamu leydi Sénégal holliri wonande kay kañum waɗi sembe mum e ɓeji mum kala gam joddade e ɓeɗo hen jangguinoɓe beele riwtude majjere e riwtude kadi seppoji e ittude kadi ko fate banggue e wasde janggude e ɗuɗe jangguirɗe kono noon elle ma wi wonande kay yoga e jangguinoɓe nder leydi Sénégal ha oɗo saaha mo gonɗen yoga hen cuwa tawo nande ɗuma e caggal noon wonande kay nde jangguinoɓe Diourbel jiggi kayitol mum nawani préfet e gonɗo toon nawani préfet biyeteɗo Ibrahima Fall on noon oɗo ñalawma hande yamiriɓe yoɓe mbat seppoji mabɓe oɗo ñalawma hande ma mbat seppoji mabɓe toon to Diourbel ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Misra e nder leydi ndi Misra wadena e tonne kadi ko jeere witende luuma caggal kayde gueɗe caggal kayde yeyoɓe hewɓe poti toon ñalawma hanki o sanga kikiɗe ko nden tigui jeygue duppiti toon e dañi noon bonnude yogga kay e yeyoɓe marchandise uji mumen ko boni hen e ngaaluji ko ene heewi ma en garto hen so tawi en keeɓi ko ɓuuri ɗo hen labde ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaali super étoile wonande kay gardugol Youssou Ndour oɗo ñalawma hande noon ɓe goni tigui koye sunare mawde sunare mabɓe noon ko jaltugol aduna e biteɗo Habibou Faye taw kadi ko jaadiɗo Youssou Ndour Habibou Faye kam tigui woni tappannoɗo walla kam tigui woni kongannoɗo ko fate banggue beeɗi taw kadi ko belɗi heɗade e ñalawma hande noon oɗo subaka hande o yalti aduna toon to lamorgo leydi France e Youssou Ndour gonnoɗo jillu mum toon to leydi Côte d'Ivoire kame Ghana e ha toon to Rwanda oɗo ñalawma hande noon o haytini jillu makko ma o rutto ha toon to leydi Sénégal gam rendude e sunare wonande kaya super étoile ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaa ha toon to Hunare kame Ganguel Soule e ha toon to Jamuguel kalene oɗo hen tana musɗo badɗo toon kikiɗe hanki o e caggal on ɗo hen ceernaji wiyete ko ceerno Yahya Racine saha kala oɗo saha so heedi omo heewi ittude almuɓe makko ɗon ɗo Hunare wona ɗumen toon to Ganguel Soule e caggal on ɓe joole lana ɓe jeehi konen tigui lana ka yuwi dañi noon sukaɓe almuɓe joye yooliɓe hen e caggal on awede sukaɓe hen tato jiitama kono ha oɗo saaha mo gonɗen hen sukaɓe ɗiɗo guila hanki ha ɗo ɗo gonɗen e cuwa taw yitede ɓen sukaɓe yooliɓe noon hen goto jeeya ko toon to Jamuguel e goɗɗo noon jeeya ko toon to Ganguel Soule eɗen nelda duwaw nde ɓe jiitete e taw kadi aɓe celli aɓe kiisi taw kadi yaltini kabar o ko musidɗo men baaɗi men e biteɗo
Ousmane Jenga tonto jamungela sen ngiwi tonto leydi Sénégal paɗen ko tonto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie catala biye tengal UFL taw kadi ko ya ballal jayinde witende APS lana mabbe ndiwawa yettima to bowal laaɗi diwoje ngala naksota oɗo saha noon ɓe gaddi toon kene wona kay kabirɗe jonde no feewi taw kadi ene wondi e CRA ko wiyete Croissant Rouge mo Algérie ngal ballal noon iwi ko toon to leydi Algérie ngam wallidde yoga kay ɓen dogɓe iwɓe nder jokli leydi Mali kala ene ngari mohlade e nder leydi Mauritanie ene tawe nokku biyeteɗo Basi Kunu walla mbiyen tan Canberra ko toon tigui ɓe tawete koɓe ujunnaje yimɓe ngal ɗo ballal noon ne waɗi hen leɗɗe cafroɗe ene waɗi hen kadi gueɗe kewɗe ko fate banggue ñamde aɓe jiiɗi noon ɗoftudeɓe wonande kay ko fate cellal ɓalli kam e jangde e deññude ɓerɗe mabɓe e caggal on dogdeɓe leyɗele mabɓe ko fate banggue kareli baɗɗi toon to leydi Mali ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗena ma en kaale jayde witende Sahara Média ɓe kolliri e wonande kay landa horejo leydi nin mbiyete ka IPR hecci hanki jamma ɓe mbaɗi hirande mabɓe e gartugol gardiɗo landa ka biyeteɗo Chidi Mouhammeda Mahama ɓe mbaɗi noon potital mabɓe hirande welde no fewi caggal ka ɓe gossodira miijoji mabɓe e kame beele mabɓe gam hollirde wonande ɓe mbaɗino yontere e nder lewru mayduɗo hen ɗo aɓe jaaha e nder leydi Mauritanie kala ɓe jurnitima noon ɓe tawi kay ɓe dañi ken wona million e feccere taw kadi ko sifande oɗo salna ɓe jogui hoolare landa mabɓe ka ma fi landaji keddiɗi kala ɗo woɗɗi ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaali jayde witende Adrar Info ɓe kolliri wonande almami gardiɗo Juma mo Ibnu Abbas ittama e gollorgal mum ha laaɓi ha wi ceera e caggal noon teskede kala aljuma so tawi on waɗa khutbaji makko heewi haalde tigui ko jumaji gonɗe noksota ɗi gona toppitaɗi tene kadi ɗi gona laaɓɗi tene kadi koɗi jeebaɗi e kala saaha laabi limtinde mo suuta konngudi mam gam wiide kay lundo ngo kame laamu ngo yoɓe joddo ɓe gadda ko wiyete beldal kame kisala kanko almami onon ne teskamo ɓatti landa hoorejo leydi ndi kono ko wona ɗum koye balɗe cakkitiɗɗe wo yidama yoga e lundi ɓe ko ɗum saabi noon laamu ngu mettini sakanimo ittimo e jonde makko oɗo sa noon ko goɗɗo tigui lomtimo ɗona ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗena ma en kaale jayde witende Adra Info ɓe kolliri wonande kaya e nokku biyeteɗo Hawdila Sharqi e walla mbiyen tan Hawdila Sharqi ne tawe hedde kerol hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali taw kadi woɗɗani wuro wiyetego jigeni wuro ngonon wiyete ko Mittu Hamidita Mittu Hamidit ɓuuri hodde toon tigui ko wonɓe toon taw kadi ko tumaɓe ne jiiya toon to leydi Mali e gardugol oɗo hen gorko biteɗo Kara Moko Fofana o holliri e jayde witende Al-Akhbar o holliri wonande oɗo saaha mo gonɗen kamɓe ɓe jiiɗa école ɓe jiiɗa cuuɗi cafrirɗi ɓe jiiɗa rokkede ñamde ɓe jiiɗi tan rokkede oɗo saaha mo gonɗen ko kayitaji ɓe gandaka tawa e nder leydi Mauritanie tene kadi ɓe gandaka e leydi Mali hay leydi gotiri ɓe gandaka oɗo saaha mo gonɗen on ko wayde koye nder leydi Mali ɓe ɓayde koye nder leydi Mauritanie ɓe jibina ko ɗon ɓe mawni ko ɗon tigui ɓe mbaɗi gurdam mabɓe kala kamɓene ɓe mbiya tan koɓe Mauritanie ɓe jiiɗi oɗo saaha mo gonɗen ko rokkede kayitaji leydi Mauritanie oɗo saaha noon ɓe mbi so tawi laamu leydi Mauritanie rokkani ɓe kayitaji yo ƴeew leydi ndi rokkata ɓe e nawa ɓe tona caggal on tumede wonande kaɓe goni e kerol hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali e ko noon dewle mabɓe kewɗe ɓuuri hewde koto banggue leydi Mali leƴƴi gonɗi to leydi Mali ko ɗin tigui ɓe ɓuuri jokkodirde e gaga e leƴƴi gonɗi e nder leydi Mauritanie ɓe koliri noon hen debbo goto kañum ari e nder ngoɗon wuuro e wuuro wiyetego Mittu Hamidit ari toon guilan yaara e duuɓi 50 oɗo saaha ene yaara e duuɓi 100 suka mum kala ko ɗon jibina tene suka mum jibina ɗiɗon kala e dañi ken wona duuɓi 60 oɗo saaha walla mbiyen duuɓi 60 oɗo saaha mo gonɗe noon so tawi ɓen mbiyama wona e nder leydi Mauritanie jeeya ko hunde hawnide ha ɓurti ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaali jayde witende ami ɓe kolliri ñalawma hanki o sur sarɗiyeji ndu leydi Mauritanie sarɗiyankoɓe jurntima wonande kaye mbusuji kame sakuji e taw kadi ko sakuji kame mbusuji kaɗaɗi yeyede kaɗaɗi fewnede nder leydi Mauritanie e caggal on teskede yogay mbusuji ɓaleji ɗi so tawi ɗi beddama kanji kadi ɗi gontata leydi tene kadi ɗi moƴƴata ko kanji tigui gaddata ko wiyete yoro e waylo taridi oɗo sahana ɓe jurnito hol kuulal ngal ɓe
gaddata ngam wawde hesɗitinde wona kay yogay mbusuji e yogay sakuji holno mbawirta fewnirede caggal kay oɗo saaha mo gonɗen ɗin mbusuji kame kayitaji kala walla ɗin mbusuji kame sakuji kala koko kaɗa tene kala jiira ɗum koko fawete ko wiyete amande sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali ma en kaale hoorejo leydi Mali e biteɗo Ibeka haɓɓurɗo andirede Ibrahima Boubacara Keita waɗi jillu mum ñalawma hanki o e ñalawma hande o kala toon to Ségou Ségou noon o yeehi toon ñalawma hanki nde o yetti nde o hurmiti toon kene wona kay lawola taw kadi ko laabi filto molto garɗinaɗi baɗaɗi toon ko ɗen tigui o hurmiti toon qimama noon ko waɗa e ɗiɗon ko waɗa e ɗin laabi ko kala kene wona sappo e jeenayyi milliard taw kadi koye koppareje franc CFA kikiɗe hanke o kanko hoorejo leydi ndi wo bismima toon to bowal amari duwa o bismima toon yoga kay e ardiɓe guure kene fota wonde ujunnaji ɗiɗi taw kadi ko chef de village kame joom wuuro en kala toon noon wo itti kene wona 3 million e koppareje franc CFA wo rokki kene fota wonde ujunnaji ɗiɗi e ujunnaji ɗiɗi e temedde tati e capan tati e goho taw kadi ko ardiɓe guure kamɓe kala noon so tawi ɗe peccama ɗeɗo henna koppareje e goto e mabɓe kala nawata ko ujunnaji ɗiɗi e temedde joyyi e capanɗe jeegom e buuɗi jeeɗiɗi oɗo saaha mo gonɗe noon kanko hoorejo leydi ndi Ibrahima Boubacara Keita o holliri beele makko no feewi e caggal on nde o jaɓɓa toon to Ségou taw kadi ko jaɓɓugal paayo dingal no feewi ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to nokku biteɗo Banamba ne tawi e nder leydi ndi oɗo saaha noon finoɓe wuuro wiitengo Banamba jogui ko caɗele ko fate banggue jeere mabɓe oɗo saaha ɓe teski ñamde jawdi koko ɓamti ko fate banggue sakuji taw kadi ko ripasen ha e rakkale gueɗe goɗɗe jaadoje hen kala oɗo saaha no ɓe teski kala ko wonno ujunere temedde jeeɗiɗi walla mbiyen kala ko wonno ujunere temedde nayyi oɗo saaha yeehi ha yetti ujunnaje ɗiɗi e temedere ɓe kolliri wonande kay saka gawri taw kadi ko makka kala hen ko wonno taw kadi koko manki oɗo saaha noon jarata toon ko ujunere e temedde jeenayyi ujunere temedde jeenayya ɓe kolliri wonande kay kene fota wonde temedde jeeɗiɗi pawɗe ko ɗum tigui woni ko ɓeyda hen e kamɓene oɗo saaha mo gonɗen an berti juuɗe mabɓe faade laamu leydi Mali nde wallataɓe e beele ɗeɗo hen gueɗe kala mbawa ustede ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Kita taw kadi ko kilométre goto hakkude muɗum e Bamako e toon noon sukaɓe finoɓe wuuro ngo taw kadi ko sukaɓe hellifaɓe mbaɗi potital mumen gam yurnitade caɗele Kita ɓe joddima e gardiɗo wuuro ngo kono ne kadi e dadiɓe e wonɓe e wuuro ngo kamɓe kadi e ɓeɗo hen dilloɓe e laamu wonɓe e wuuro wiitengo Kita ɓe kolliri noon oɗo saaha mo gonɗen ko musiba musɗo kay musiba cattuɗo woni e wuuro ngo e caggal on teskede sukaɓe rewɓe hewɓe taw kadi ko tokosɓe iwri ɗumen toon to leydi Nigéria ene gari ɗumen toon to Mali e nokku biteɗo Kita taw kadi addi ɗumen toon ko Caysa Yagala oɗo saaha noon so nangue muti kala lobbutu kala koñ ma taw ɗon sosoɓe ne ƴeewa ɓeɗon sukaɓe rewɓe e kamɓene yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko laamu ngu yo walluɓe ɓeɗo sukaɓe rewɓe guitte ɗon e nawte guila ñawnani ɓesguji Kita naɓe kala ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale ɓeydugol ko fate ndelam kuɓam pétrole gaz essence oɗo saaha noon ɓeydama kono kadi hay goto e mabɓe tinani ɓeydama kalɗo wonno litre goto ɓeydama hen buuɗi ɗiɗi taw kadi ko koppareje men franc CFA e kala ɗo wonno kala ɗo wonno temedere walla mbiyen kala ɗo wonno temedere capanɗe nayya oɗo saaha noon ɓeydama kala kadi ɗo wonno kala ɗo wonno temedere nogas ɓeydama ha wonti temedere e nogas fawa hen buuɗi ɗiɗi e kamɓene ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen ɓe jadani hen kamɓe dognoɓe werlaji kamɓe motoji kala aɓe namdi holko saabi ndelam ne ɓeyde taw kadi hay konngol ɓe tintinaka hen sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry caggal noon oɗo hen suga ko doga molto o iwno ko toon to leydi Libéria warno moltade ko toon to leydi Guinée o wona gotoɓe keewi kanko no wiyete ko Dialla Maurice o jagganoma noon o udda toon to leydi Guinée e caggal o fiya toon hawrute joomi ko wona ɗum ko noon koreji makko gaddino kayitola e taw kadi gaddini kayitol ko laamu leydi Guinée taw kadi ko suudu ñaworndu leydi Guinée ɓe gaddani kayitol ngol kayitol noon joƴƴino koto catal bite ngala
CEDEAO nyalawma hanki onon nyawore mabbe yani ha laabi ton to Bamako ko ton tigi nyawore nde yani e suudu nyawore ndu leydi Guinée fawama kene fota wonde capande nayi e joya taw kadi ko million e copreji francs CFA ko dum tigi leydi Guinée e foti yobde koreji odo hen suka gorko bietinodo Jalla jeyaɗo ton to Liberia sen ngiwi ton to leydi Guinée paɗen ko ton to leydi Burkina Faso caggal jillu jagorgal kalfinangal ko fate bangue ñawoje jillu makko ton to Djibo noon ko wuro mango kadi ɓuuri teske ton ko fulɓe tigi e caggal nde yeehi ton nde o yi cuuɗi ñawoje gondi ton ɗiɗo ɗi mbayi lebtade tenen kadi nden kay kisala no wayi ngakku ton caggal e kala saaha ɓattakuji kamɓe messujine mbinde ɓen ñawoɓe wonɓe ton ɓe mbiye so tawi ɓe jaggama kamɓe koreji mabɓe kala suka mabɓe koɓe warateɓe e suuru ñawol ndi noon uddi ha oɗo saaha yawta ha joni ton to Burkina Faso keddoren oɗo hen gorko wiyete ko Saydou o wiyete ko Saydou Zéro Bo ɓuuri andirede ko Karodo e kanko tigui toɗɗa ñalawma hanki o woni entraîneur équipe nationale taw kadi komo leydi Burkina Faso ton to Togo Lomé lundiɓe ken wona 14 landa ɓe koliri maɓe jippoye boli ñande 25 woni ñalawma hande o 26 kami 27 ha 27 nduɗo hen lewru ɓe koliri noon ñande 27 ko manditare leydi Guinée kono no manditare leydi Togo jafoɗon ko manditare leydi Togo kono ɗum kam hattade e jippade e boli hollirde mette mabɓe taw noon kowona tan e Lomé hoore mum koye nder leydi ndi kala ha joni koye Afrique keddorɗen ma en jaa ha ton to Nigéria ñalawma hanki o sanga hakkude 4h jamma kame 5h subaka ko nden tigi tuumaɓe enen goni capanɗe tatto gorko taw kadi ko joguitiɓe armée ji ɓe jani e wuuro wiyetego mbalamma noon ne tawe nder falde Benu ko ton tigi ɓe jani e suudu Issa iyankoɓe goto e taw kadi wonno toon ko pereten ɗiɗo wonande julnoɓe suudu Issa ne wondi kadi yimɓe hewɓe ɓe gulle mabɓe kure condi ɓe mbari hen almameɓe ɗiɗo taw kadi ko pereɗen e julnoɓe diine Issa iyankoɓe ɓe mbari hen kadi ken wona 16 taw kadi ko arnoɓe julde e ɗum no waɗi ko subaka hanki o yalti ɗum ko police dadiɓe wonɓe toon to Mbalomma e kamɓe noon ɓe koliri aɓe tuumi ɓeɗo hen waɗɓe ngalɗo hen baɗal ɓe ko fulɓe aynaɓe taw kadi ko joomen jawdi ko ɓen tigui ɓe tuumi oɗo saaha mo gonɗen ko wona ɗum ko noon hoorejo leydi ndi biyeteɗo Mohamed Bouhari windi ɓatake e hollirde hen mette muɗum no feewi sen giwi toon to Nigéria paɗen ko toon to leydi Gabon caggal 27 ken wona ɗerewol joƴƴinede wonande ko yiɗɓe jeeyede e yimɓe sappo fotɓe toɗɗede gam ɗowde ko wiyete guinol sumgoji e nder leydi Gabon ñalawma hanki o noon ngol doggol yalti ha laaɓi ko yimɓe sappo toɗɗa kamɓe sappo ɓe kala ko hen goto woni debbo taw kadi ko ardade e catal bitengal CGE taw kadi ko ɗowoɓe ko fate banggue sumgoji e nder leydi Gabon saabi ɗum noon ndeɗo hen hitande ko hitande sumgoji ko fate suud sarɗiyeji ndu leydi Gabon ton to RCA paɗena woni Centrafrique ko pelɓodiral waɗi hakkude MINUSMA woni lafaji mbulaji kame jeeyaɓe e fedde witede sirir noon ko fedde jibinade hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi taw kadi jibina koye nder leydi ndi ngal pelɓodiral noon waɗi koye nokku biteɗo Gambula ene tawe nder leydi ndi ngal pelɓodiral e ɓeɗo hen witeɓe lafaji mbulaji ɓe pellodire mabɓe haɓe jooɓi pittali yimɓe nayo e taw kadi ɓe nayo ne tawe hen goto e gardiɗo fedde witede Siri e ɗum noon waɗi ko ñalawma hanki o toon to RCA oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabroji menan jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba Indonésie France kame États-Unis d'Amérique Ghali Abouba bisimilla maɗa jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr kabaruji men joolam jaɓeɗi koto Indonésie paɗen ko tana musto waɗi to tongue hirnangue leydi Indonésie e subaka hande o ko ɓundu wotur taw ko ɓundu ndelam kuɓam wonnode siggede tawa kadi ko ɓundude rewani lawol woni sikkitinondi e guyka ko kañum tigui fetti toon ko famde foof yimɓe sappo mbasi hen pittali men yimɓe hewɓe kadi mbarmi hen koto leydi France paɗen kalene Vincent Bolloré
Vincent Bolloré ko homme d'affaires kewɗo halis no fewi ko kanko woni mawɗo société Bolloré tawat kewɗo tawede e kaggulade e woni poruji e nder leyɗele Afrique kanko Vincent Bolloré ko waɗo société o e yimɓe makko ɗiɗo o ɓattiɓemo guila ñalawma hanki o eɓe tawi e juuɗe police taw ko police waɗoɓe losɗoji woni ko wiyete eɓe tawi garde à vue taw kadi ɓe tuuma ko mbuñari kewndi eɓe tawi noon e garde à vue e nder ngoɗo wuuro wiyetego Nanterre ɓe tuuma noon ko mbuñari kebgol ɓe bo kaggulade kewɗe woni poruji kewɗi e nder Afrique ha tengti e ɗiɗo kagguji ɗiɗi woni port mo Guinée Conakry e port tawateɗo e nder Lomé leydi Togo ene tuuma noon kanko Vincent Bolloré ko société makko tigui financé halisaji kewɗi waɗi mbuñari mum beele kay oɗo biteɗo Alpha Condé ene ara e laamu ene tuuma kadi ko halisaji makko kewɗi ɓe mbaɗi mbuñari makko ha kay oɗo biteɗo Faure Iyadema horejo leydi Togo ha atti e laamu laami leydi Togo ha e oɗo saaha kanko noon kanko Vincent Bolloré e yimɓe makko ɗiɗo ene tawi e juuɗe police mo Nantes mbiyen noon kanko Vincent Bolloré ene tawi tigui société Bolloré ene tawi e nder sappo e jeegom port walla sappo e jeegom kaggulade tawateɗe e nder leyɗele Afrique koto leydi Amérique dowlaji dendude Amérique paɗen to dowlaji dendude Amérique noon mbiyen ko ñalawma hande o Emmanuel Macron horejo leydi France gaynata jillu makko jillu balle tati taw ko jillu gollal e jillu cihlagal ko nanɗo makko sehil makko ha natti sikki Donald Trump bisminomo e nder dowlaji dendude Amérique toɓɓe kewɗe noon ɓe jewti kono ko ɓuuri yañede koye ɗeɗo toɓɓe ɓe kaali tigui ko fate accord nucléaire woni tigui pamodiral ko to banggue hutorade arme nucléaire ko fawi hutorade nucléaire mo windande sifodirno e leydi Iran mo oɗo biyeteɗo Donald Trump wi tan aadini Allah ma nden sifande firte ha laaɓa ɓe jewti kadi ko fate climat ene seska noon dowlaji dendude Amérique ene jeeya kay walla mbiyen caggal leydi Chine ko dowlaji dendude Amérique ri hen taw ko leydi ɓurde wawde bonnude weeyo kanko noon Donald Trump guila o ari e laamu ko caliɗo tigui ustude kaɓɓirɗe taw ko kaɓɓirɗe bonnoje weeyo ɓe yewtiri ɗum e Emmanuel Macron ɓe jewti kadi ko fate émigration woni ya garta taw ko ɗannotoɓe nattoɓe e nder leyɗele mabɓe ɓe jewti kadi toɓɓere ko fate guerre mo leydi Syrie e sarska kay e balɗe ñande nde dowlaji dendude Amérique gembi gam yidde yaade bombardode e leydi Syrie ko leydi France e leydi Royaume-Uni ko eɗo leyɗele tigui toftunomo sinno mi dañino mi dannota way batal ko sogi sagata bele ñolam se bele ñolam bele ñol Ghali Abouba konngol meɗen mbaynigo oɗo ñalawma hande mo gonɗen eɗen basi bandiraɓe men ɗanniɓe ɓe taw kadi ko worɓe ɗanniɓe sa ɗannima a waɗi duuɓi 4 a ronki artude woto lor mo ndesɗa o so tawi aɗa noddamo noddirmo kalnamo ko gurduɗa kankone wandano sabborima nde tawno eɗen gandi gurdam aduna weeɓani woto ɗanno tan mbaɗa duuɓi 10 e debbo ne jooɗine fanma tene kadi so dewgal wiyamane itte caloɗa wona e nundal wona e peewal nde tawno nawma ko basala a ronki dañde duuɓi 4 duuɓi 5 hoot ene wawi taw ko toon arsigue ma woni e musidɓe tedduɓe ala ko ɓuuri hamnade nde sa debbo o saaha jaaha majjira ɗum miliw duuɓi 5 duuɓi 6 heɓata ema téléphone heɓata ema neldal heɓata ema nelala e ɗum noon eɗen gandi so tawi yettima ɗon poɗɗa nene ko windude ɓatake ɗaccitira saabu Allah ɗaɓɓoya kañumne ɗaɓɓiroya saabu Allah jolama jabeeri Ghali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena